subaka ko yewtere nde rédaction Pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere olel Pindi subaka. olel Pindi subaka ko yewtere nde rédaction Pindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma guilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel Pindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpita Pindi radio olel Pindi koy lotti do e Dakar njeeyo jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Pindi radio kala e jokkorde mum on calminama yinde on manama e jettode sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo jompaɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela e nde wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma soɗo waktu heedi ko hebnude on nde yewtere witede olel Pindi subaka caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen nene kam e baba ko noon tigui jetirten dendagal heeɗiɓe en ɗo gonni e nder jokri nayyi windere nde kala e kuɓal hande ko altine 2 lewru février hitande ujunnaje 2024 en jetti Daouda Diouf gummiɗo ɗo ko ɓoyani ɗin kabaruji nder leydi caggal leydi kam e coftal ɓalli yaade men e kabaruji ko jaƴƴi jogori wonde ko sanga 13h so hawre aɓile dalla to karallagal e oɗo subaka to banggue radio wonan en toon ko Oumar Diop to banggue télévision caméraji ɗi ɗo wat ɗum ko Djiby Dieng toon to régie kam e réalisation wonan en toon ko Oumar Diobbo Sow micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne yadude hen e Elhaja Bassar yewtere olel Pindi subaka ari no wowi ardude e kala subaka en gari humnude on ɗon aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi dokkeno konngol Elhaja Bassar salamdira e bandiraɓe Elhaja assalamu aleykum wa rahmatullah Elhaja Bassar Allah barakatu Amadou Moussa Anne en jetti gano en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu Baba Adama kala mais également en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartangue kala ko wawi yewtede émission wawa nanede famede Amadou Moussa Anne en mbi allahumma amin mbiɗa sikki ka gonnoɗo e voyage toon to Fouta e Kumbaru nde tawno an kam ka air Fouta mbar Foutankoɓe ne celli alhamdulillah ko yettere Allah tigui rigui no Foutankoɓe ɓe jiiri décision président e oɗo samedi mbi sikko toon tawma normalement si aɗa andi décision ko décision mo gandanɗa hoorema vraiment bon woodi ɓe betti mais woodi aussi vraiment hollitɓe e wonde ina cabbino ɗum ɗo par ce que si sa yi hande lelgo leydi ndi no woyi tan a faman tigui oɗo décision no wawno wawde latade en tout cas ma en gaari hen ko ɓuuri yajji so Allah ko lamɗo jaaɓi saabu hande actualité o ko ɗum tan woni ko haalata e nder leydi Sénégal ɗum noon weltanama no fewi en jetti ɓen jooɗiɓe ene keeɗo en o saaha won hen koko ɗanti ene mbaɗi ɗoygol no mbiyat ni guite lelli ina keeɗo ina muɓɓa hen guite ɓe hen goni koye gollorde mumen ɓe hen koye autoji ɓe goni koye nder salon ngaji mumen ɓe ni ko less leɗɗe cakki wona hen mbaki ko bidongaji radio ji mumen tindi ladde ene ndewe jawdi ɓe hen goni koye grand place uji ɗi ene ketto olel Pindi subaka ɗo ɓe goni e noɓe goniri kala en calmini en bismimaɓe e nde yewtere olel Pindi subaka joni joni nde garaten e programme
programme yewtere men e oɗo subaka altini joyi lewru février 2024 ko ni lelorto ene wayno gadortoɗen ko météo du jour kabruji weyngo gumriɗi en toon to anasim caggal muɗum ma en pawi hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo subaka joyi lewru février revue des titres heeta hen caggal hande jayɗe leydi mbayɗen kala gari koye toɓɓere wotere caggal muɗum ma en gaara e olel bedde gabbiɗo e on ɗon fannu e on tuma pawen hen olel diwan jilloytoɗen ko toon to Matam hono kala ñande altini jokkodirde hen e Gawus Diako caggal muɗum ma en gar e actualité kabaruji ɓurɗi jojjude e nder leydi meɗen Sénégal olel kan pawten hen ko ɗon e guddirten yewtere nde oɗo subaka caggal mom guddirten ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype inde Espace FM ko ɗum woni lelgo yewtere men e oɗo ñalawma altini 2 février 2024 joni joni paɗen koye rogere men arwaniri woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tabbingal gueɗe weeyo leydi ndi kangal hokkata en kala subaka gueɗe leydi ndi to banggue nguleki ɓuɓol ɓe kabri wonde oɗo subaka ɓuɓol ɓurgol ngol teskede ne wayno tan ma yetto fodde 17 degré nguleki noon ma lombo hakkude 33 ha 39 puɗɗortoɗen ko ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar finɗo ko 22 degré oɗo subaka ma ñalde 31 yaadude e nangue yaltugui Thiès e Tivaouane finton ko 22 ɓenne ma ñaldu 35 Mbour ko falde nder on diwan bo Thiès finton ko 20 degré ɓe kibori ñaldude ko 37 toon to Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 19 degré ɓe kibori ñaldude ko 35 Podor finton ko 17 degré maɓe ñaldu 35 Louga ɓen piniri ko 17 Kamni maɓe ñaldu 36 Linguére finton ko degré ji 20 maɓe ñaldu 36 Diourbel ɓen piniri ko 20 degré maɓe ñaldu 37 Kaffrine ɓen piniri ko 19 ɓe keɓuri ñaldude ko 39 Fatick finton ko 17 oɗo subaka ɓe keɓuri ñaldude ko 37 Kaolack finton ko 23 maɓe ñaldu 37 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 23 oɗo subaka maɓe ñaldu 39 toon to Bakel e Goudiri ko palɗe nder on diwan mbo Sénégal oriental ɓen piniri ko 23 maɓe ñaldu 36 Matam finton ko 19 ɓe keɓori ñaldude ko 35 degré e oɗo ñalawma hande to Kédougou ɓen piniri ko 22 maɓe ñaldu 39 Kolda toon ko 21 fini toon maɓe ñaldu 38 Ziguinchor e Bignona finton ko 19 ɓe keɓori ñaldude ko 38 Cap Skirring ko falde nder on ɗon diwan mbo Ziguinchor finton ko 20 degré maɓe ñaldu 36 Sédhiou ɓen piniri ko 20 degré maɓe ñaldu 37 ko ɗum wonno ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tammingal gueɗe weeyo leydi ndi hemnunayne oɗo subaka joni joni paɗen koye roguere ɗimmere woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour caggal nde 8h fayi hojomaji 39 puɗɗortoɗen ko ñande 5 lewru février hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi 1927 on tumum hawri ko commune de Dakar ina heeɓi walla ina soodi oɗon terrain mo ganduɗa ko ɗon tigui hande daari nden ɗon jeere witende marché Sandaga tawi coggu ngu wonno ko 64 millions 64 millions e koppeji CFA on ɗon terrain ni heeɓi matricule muɗum ko ñande 2 lewru août 1933 soit duuɓi 6 caggal muɗum nden jeere ni uddita ko ñande 20 lewru avril hitande ujunere temedde jeenayyi capantati e joyyi ñande joyyi lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati
1963 e on tuma hawri kene darna on ɗon institut de technologie alimentaire ITA tawi ni fandare on ɗon galle walla ngal ɗon golorgal ko étade rendinde kono kadi e yilade ko wiyete recherche kono kadi e janggude e miccade e ko fate banggue traitement woni sunnade ko fate banggue guurakan ɗon hani e waylude ɗum ko yewiti e fannuji ɗin ɗon e conservation kala et utilisation produit alimentaire ñamateɗo locaux tawi ni fandare nde ha joni ko wadde doole muɗum on ɗon industrie mo ganduɗa ko correspondante woni jadɗo e jamanu tawi ɓiɓɓe leydi ndi kala remoɓe e ñamoɓe kala ne jiito hen koye mumen ñande 5 lewru février hitande temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho 1971 e on ɗon tuma hawri koye jillu makko ɗo e nder leydi Sénégal wiyete ko Georges Pompidou ko hoorejo république française tawi ni ɗum ɗon ari tawi ko protestation mo ganduɗa ko baɗɗo paralysie caabiɗo ni ha golle ko wiyete d'envergure e on ɗon entreprise walla mo ganduɗa ene golletano ɗo e Wurlamorgo Dakar ngunɗon jillu noon ngu hoorejo leydi France Georges Pompidou hawri koye sukaɓe activiste en to banggue gauche kañumen telli e boli ɗi tawi ko itidiaji hen ni Oumar Blondin Diop ɓe duppi on ɗon centre culturel française e saaha jillu on ɗon hoorejo leydi France naaɓi sehil on ɗon hoorejo leydi Sénégal Léopold Sédar Senghor e wayno ni ɓe birlanoma e mabɓe cocktail Molotov e onon cortège présidentiel ɓen ɗon noon wannoɓe ɗen gueɗe kantoreɗɗi nagganoma kono kadi ndumba tawi ni koye cogɗe musɗe fawno e dow ɗin étudiaji e gardugol Oumar Blondin Diop ñande 5 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom l'an 2016 e on ɗon tumom hawri koye wanno escale technique e waktuji dabɓi ɗo e nder leydi Sénégal on woni président turc Recep Tayyip Erdogan e nder hen noon o hebdi yewtude maw leydi ndi Macky Sall yewtere golle tawi ni o habri hen mango gollorɗe kewɗe ina hen complexe sportive Dakar Arena et hôtel 5 étoiles gonɗo toon to Diamniadio e onon salle d'exposition de Diamniadio gudditata ko ɓoyani tawi ɗum foof tawete koye falde nde Rufisque woni département de Rufisque guddirten ko ñande 5 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi l'an 2022 rawande on ɗon tuma hawri koye on ɗon 35e section ordinaire toon to Addis Abeba lamorgo Éthiopie no wayni Union africaine suuɓi leydi Sénégal nde jogoto on ɗon présidente tournante manam ngun gardigo yirlotongo organisation continentale tawi ko hoorejo leydi ndi Macky Sall lomti Félix Tshisekedi e gardi ko mo ganduɗa kam tigi woni mo ganduɗa kam tigi woni hoorejo leydi république démocratique du Congo musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko éphéméride du jour adanno en e oɗo ñalawma 2 lewru février 2024 joni joni paɗen koye paɗen koye souvenir bien sûr saabu Elage Abbas nanɗo Elage hol souvenir mo joganɗa bandiraɓe oɗo ñalawma eyyi jaggaten ko 2 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom woni on ɗon escale mo gandanɗa hoorema hoorejo leydi turc woni Recep Tayyip Erdogan waɗino ɗum ɗo e leydi meɗen ha kanko ni e hoorejo leydi ndi ɓe dañi gollal ngal tiɗgal ngal gandanɗa hoorema ɓe piiɓi anniya wadde mahde walla fewndide ɗo e nder leydi Sénégal taw ko leydi turc tigui e hoore mum waɗata ɗum wayno complexe sportif hôtel mo 5 étoiles wondude salle exposition toon to Diamniadio noon tawte ke nder département mbo Rufisque walla mbiya diwan mbo Rufisque ko noon tigui on ɗon gonɗon wuuro ganni ko ganduɗa tarih kewɗe nder leydi Sénégal nde tawi muɗum on ɗon ɗen ɗon golle noon kala ɗen mbawi wi tan ɗe Recep Tayyip Erdogan hoorejo dowla Turquie hunanno leydi Sénégal ne wayno foof udditama gassi saabu ko Dakar Arena adi udditede refti hen aussi ko on ɗon centre d'exposition kono kadi e fannuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi woni hôtel mo ganduɗa ko Radisson Blu eɗen gandi foof en woni diwan goto foof noon huccidiri koye stadium Abdoulaye Wade mo Diamniadio mo mbiyata ville nouvelle toon to Diamniadio a jarama Elage e ko yetti on ɗon éphéméride du jour joni joni o paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi Sénégal
hade men arde revue des titres ko si fay kelle gadane jaade leydi ndi no wayno en jettat jarnen radio ji ganduda en cenge men e odo saha ina hen ndike Soir FM la 93.7 tonto Tambacounda, Demed FM la 92.2 tonto Demet, Hunare FM la 104.9 tonto Hamadi Hunare, Danima FM la 90.4 la 90.4 tonto Matam, Wondude Foot FM la 90.7 di radio ji karani cenge men e odo saha heɗertoɓen via application e lien kono kadi yeɓoɓen tonto Pindi TV kañumen kala jettama calminama ɓen wonɓe toon to Pindi TV fuɗɗiɓe arde to banggue commentaire ma en gaari mabɓe ko fayi arde so allahu lamɗo jaaɓi élage paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jaadi leydi ndi aɗa timi e jayɗe 13 hol jayde puɗɗortoɗen e o subaka kono noon haade men fuɗɗirade haade jayde wotere alay saago ganden holni ɗi dawri Amadou Moussa Anne bettere ala hen kanji kala ɗi gaari koye dirtingol ɗin sumgoji walla ni nilnugol ɗin ɗon sumgoji kono kadi e gonka leydi ndi gila hanki ko fate banggue seppoji teskaɗi ɗi kono kadi e nangle hay ko nandi hen hay sinno tawi won jayɗe nayoriɗi to banggue coftal baline tawi e nder ɗen jayɗe kono titre o ko goto ene wayno tan ko leydi Sénégal e sifaji mum kono noon jayde la libération holno dawri Amadou Moussa Anne nden ɗon jayde oɗo subaka hannde ina wayno ari koye ɓe mbi ko Macky Sall kañum tigui momti ɗin sumgoji 25 février candidat ji ɗon ɗi ganduɗa ko lundiɗi ɗi kañumen puɗɗi campagne mumen e ñalawma hen ko saabi noon jibini haare hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon ɓe ganduɗa witeɓe ko candidat ji jinnoɗe yaade ɗin sumgoji ɓe kolliti wonde ko président jaltuɗo o manam le président sortant holliti wonde tan saabi dirtini ko yewti koye on ɗon élection ne wayno tan ko gonka leydi ndi wawa tigui nadde ko yewti koye crise goɗɗo ceerno Alassane Sall e professeur Marito Niane kañumen mbi ko ɗum haute trahison manam ko ɗum janfotoɗo mo ganduɗa o maw leydi ndi waɗani ɗum leydi Sénégal goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi tan ha joni ko signal mo ganduɗa kam tigui woni signal Walfadjri kañum yowa jaynen koɓe ne garta hen tawi ɓe tuuma ko erade violence Wolf noon habrini wonde ni ma wa retiré définitive walla waɗama retiré définitive on ɗon licence mo ganduɗa ko licence mabɓe haali ɗum ko maître Cheikh Niass o holliti wonde tan oɗo saha hannde place Macky Sall wona toon to palais de la République kono kay ko palais de la justice monseigneur Benjamin Ndiaye holliti wonde ko ɓerde muɗum ene muusi oɗo saha saabu gonka ka tene kadi o yaadani dirtingol ɗin ɗon sumgoji manifestation ngaji kareli woni ko teska e nder leeɗe kewɗe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar hani e caggal Dakar Mimi Touré e Anta Babacar Ngom nangganoma kono kadi gaccatama e jaam jengguɗo Guy Marius Sagna holliti wonde ko ɓesguli ɗi kala mbatta négocier e on ɗon ɓeydugol mandat fodde lebbi jeegom walla ni fodde hitandi on ɗon rapport député ɗi noon noddama hande pléniére sanga 11h ɓe kolliti wonde ko parlementaire uji Yewwi Askan Wi erima rassemblement kewɗo toon to damal assemblée nationale caggal nde mawni ko tuuma gueɗe corruption omo ganduɗa kam woni Abdoulatif Coulibaly ɓe mbi ko waɗi démissionné poste muɗum secrétaire du gouvernement kono jayde observateur nde groupe Futurs Médias nde oɗo subaka hannde ne wayno tan konngol ko gotol ɓe mbi ko caggal nde o hutori ngal ɗon kuuɗal momte ko wiyete abrogation du décret ko bambunoɗo convocation du corps électoral nde caggal nde ngal ɗon momta saabi noon hollitama wonde ko ɗum ɗon wawa latade oɗo saha to banggue sumgoji janiyankoɓe bindi ko sale image yettode Macky Sall bien sûr hutora e image mo ganduɗa ina waɗi dégradé tawi ko vitre kelɗo ɗon ɗo waɗanno ko fati e banggue ko hono on ɗon déclaration à la presse walla ni déclaration fewde ɓesguji leydi Sénégal janen koɓe mbi garti on ɗon lumiére mo ganduɗa ko kuftidinɗo to banggue battani woni conséquence on ɗon décret mo ganduɗa ko kaytinɗo walla ni dirtinɗo walla sa yiiɗi mbiya momtuɗo on ɗon élection présidentielle ɓe mbi oɗo saha hande de ko yimɓeɓe kala walla kamɓe opposition e pouvoir e ɓenen diwa e vide ɓe garti e on ɗon dialogue mo ganduɗa ko dialogue joguiɗo risque wonande opposition kono kadi e on ɗon chef de l' état Macky Sall le quotidien jayde nden ganduɗa kam tigi woni groupe avenir communication kañum wi ko kayitingol ɗin sumgoji présidentielle du 25 février 2024 le sale coup de force yettode Macky Sall ha joni ɓe kotori
ɓe garti e ko eri kanko maw leydi ndi wonde tan holko saabi o dirtini walla o momti ɗin ɗon sumgoji arti haji noon commission de loi baɗɗo validé caggal nde waɗno proposition wadde prolongé lebbi jeegom ɓeydugol mandat on ɗon chef de l' état ɗum ɗon ne wayno ɓenni hanki toon to assemblée nationale heddi ko waɗe débat pléniére e oɗo ñalawma hannde opposition noon holliti wonde tan ma waɗ attaqué on ɗon décret toon to cour suprême hollitama wonde noon Dakar Wuli Diaw e ñalawma hanki fewde jamma ko curki nangodiri bang yo bang toon to VDN tindade toon to Saint-Lazare. Wolf Quotidien nden ɗon waɗi ko fond noir hollirde wonde ko sunare ɓe gondi nam kono kadi ko sunare leydi Sénégal wondi wadde annulé on ɗon décret présidentiel mo ganduɗa kay ha joni ko kayitinɗe ɗon sumgoji jaynenkoɓe mbi tan ko si gite la démocratie tawi ko jeu de mots violence ɓe mbi ko haari wulde diaw ɗo e Dakar kono kadi ɓe garti on ɗon chronique la république à terre e rango manifestation to yeeso assemblée nationale ɓe mbi ko Amadou Ba kañum tigui waɗa sacrifice e ko yewti on ɗon annulation to banggue ɗin sumgoji tijjadi Abdoulatif Coulibaly Kalak la porte on mo ganduɗa kam tigui wonno secrétaire général toon to présidence waɗi démissionné Mimi Touré e Anta Babacar Ngom nanganoma kono gaccitama Idrissa Seck ɓe mbi ko incroyablement silencieux deƴƴere makko nde woni ko hay e oɗo saha hande presse ɓe garti on ɗon pression mo ganduɗa ko pression baɗaɗo en gummiriɗo international woni CEDEAO Union européenne Amérique e hani e leyɗele kewɗe eri Macky Sall e ko saabi dirtinde ɗin ɗon sumgoji ɗi ganduɗaɗi ko sumgoji présidentiel tijjinoɗi 20 février kono noon jayde enquête nden ɗon e oɗo subaka hande kamne ari on ɗon rapport présidentiel conflit des pouvoirs noon ɓe mbi kañum woni ko jibini hande tension ɗo nder leydi ndi le Sénégal face à lui-même Sénégal nan huccite hoore muɗum janenkoɓe ne janni hoorejo Macky Sall o waɗi justifié manam o dallodiri on ɗon rapport ɓe mbi ko on ɗon chemin mo ganduɗa leydi ndi so tawi waɗino so élection ngaji tijjanoma nde wayno ɗo faya ɗo ala ndiyam manifestation ngaji kono kadi e pelmodiri hakkude ɓen yuɓɓinnoɓe campagne mumen eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe janenkoɓe mbi ko église leydi Sénégal kañum de holliti yadani kono kadi yonnani eko yewti on ɗon rapport kono noon e communauté international ina batti hakkillaji mumen ɗo e nder leydi Sénégal ko noon janiyankoɓe mbi ɗin konguɗi e hello nayyi ha joyi e nder nden jayde enquête Vox Populi e oɗo subaka ne wayno kam ne arti e on ɗon rapport mo ganduɗa ko rapport manam gonaɗo o ɓe mbi tan de kongol woni lawol gadnol ko élection présidentielle ina wasa wadde on ɗon date tongaɗo nden jayde Vox Populi holliti wonde tan ko on ɗon rapport mo ganduɗa jibini violence politique kono kadi e incertitude ɗo faya janggo hay goto anda saabu gulali kono kadi e ko yewti e tampere nde ganduɗa sohlama kono janenkoɓe mbi ko Macky Sall maw leydi ndi kañum holliti wonde tan ko on ɗon situation grave mo ganduɗa ina heeɓi leydi men Sénégal e oɗo saaha hollitama wonde noon ko ɗum ji sababu o waɗi momtingal ɗon kulal ngal ganduɗa kañum tigui nodduno woni waɗi convoqué ko fate banggue on ɗon article gam noddude on ɗon corps électoral saabi ɗin sumgoji wona tan dirtanama kono kay ko ɗin nilnaɗi woni koko waɗa annulé kono noon jayde la tribune e oɗo subaka hannde ne wayno ari e ko fate banggue hono on ɗon présidentiel du 25 février 2024 dirtinaɗi ɗi nde wayno ɓe mbi élection ngaji ɗi dirtinti nawe ha 29 lewru août Washington Paris inana mbaɗa surveillé Macky Sall ko noon janenkoɓe ɓe mbi noon ko guila 1963 ne wayno élection présidentielle meeɗa wasde wodde ɗo e nder leydi Sénégal candidat ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ji opposition puɗɗinode campagne hanki kañum mbaɗa gazé toon to Guénali ɗo woɗɗani Saint-Lazare Aminata Touré Anta Babacar Ngom nanggama kono battidi ko accitede e jamma o signal Walfadjri waɗama suspendu manam koko yowa ɓe mbi tan de colossal boulot de maître Moussa Bocar Thiam li quotidien nden jaydi groupe Orozinesa e oɗo subaka ne wayno ari koye Abdou Karim Fofana mom dokki konngol gartuɗo e ko yewti ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi kanko Abdou Karim Fofana o wi tan de ko assemblée nationale kañum tigui
waɗata décidé manam kañum ɓamata pellital ngam ɗi élection ngaji holde mbaɗata e on tuma noon ɓe mbi tan ko opposition ne wayno wone mabɓe ni kañumen namdino rapport donc so tawi ɗum waɗama fotano addude caɗele député ji mbaɗama convoqué oɗo altine hannde ngam notade on ɗon proposition de loi ko fate banggue dirten ɗin ɗon sonngoji lebbi 6 ha lebbi 12 article 31 mbo constitution leydi sénégal noddama hen candidat ji ɓe mbi ko candidat ji wone opposition puɗɗinoma campagne kono de battidi ko waɗede réprimé manam nanguede woni hen ko gaz uji berla e mumen licence Walfadjri waɗama définitivement retiré manam on licence ittama hande o ɓe natti wodde Ali Ngouille Ndiaye mbayen tan ko waɗi attaqué on décision toon to cour suprême taxaw Sénégal on ɗon coalition mbo Khalifa Sall wi ko worta on ɗon rapport pléniére o nodda ko hannde toon to assemblée nationale kono opposition wi ko yo 23 juin 2011 laata toon to damal assemblée nationale ɗo Abdoulaye Wade nodduno yo woote on ɗon cukko président kono kadi ko fati ɗin fannuji kala ɓe mbi ko opposition hannde ma wattu 23 juin toon to assemblée nationale. Le réveil quotidien e oɗo subaka ene wayno ari koko yewti ko ha joni holko Macky wino aɓe ciftanene l'an 2011 e saaha nde Abdoulaye Wade walla nde Olusegun Obasanjo horeje dowla Nigéria arnoɗo wadde négocié ha ñaagui yo élection ngaji ɗi dirtini holko Macky wino en tant que opposant o wi ko so tawi président de la république manam président de la république ala droit ɓeydude mandat muɗum e ñalawma goto so tawi ɗum ɗon laatimine wayno leydi ndi fay koye kawo saabu wiide makko ko hay goto wawa wadde dirtinde élection ngaji ɗo nder leydi Sénégal présidentiel saabu so tawi ɗum waɗama hankkadi ni moni foof waɗata koko weela te ɗum ɗon ko ɗum caɗele mawɗe jogori jibnande leydi ndi e wiide makko noon ina wayno ɓen ɓe ganduɗa ko miijornoɓe wadde ɗum e on ɗon tuma ina wayno yo dartin koyɗi mumen ɗin ko konguɗi ganduɗa ɗi jeyande le réveil siftini en ɗum e oɗo subaka ɗin konguɗi ɗi Macky Sall haalno e saaha nde wakkino leetel muɗum fayi toon to place de la nation ex l'obélisque ngam wadde contesté on ɗon 3e candidature mbo Abdoulaye Wade. Le soleil gendire nde oɗo subaka ari ko élection présidentielle kannoɗi wadde ñande 22 lewru février nde hitande ɓe mbiti ko on ɗon présidentielle ne wayno hayti wadde on ɗon date président Macky Sall moññi walla mbiyen mumti on ɗon décret tawi ko noddunoɗo on ɗon collège électoral le 25 février 2024 on ɗon décision noon ne wayno addi peccor walla jiibor walla ni luural hakkude classe politique leydi Sénégal ɓe mbinoon ni ko caggal nde mawni ko tuuma corruption Cheikh Tidiane Coulibaly membre toon to conseil constitutionnel mo ganduɗa kam tigi woni Abdou Latif Coulibaly membre woni tergal walla mbiyen secrétaire général du gouvernement kañum tigi waɗi démissionné jeynen ko ɓe garti wiiden hannde pléniére nodda toon to assemblée nationale ngam wodde ngal kuulal dirtinde ɗin sumgoji 6 mois lebbi 6 walla ni ha hitande. Le record nden ɗon arani e politique nam ari koye coftal ɓalli mondial 2026 RD Congo et la Mauritanie kañumen goni yeeso baro teddugal leydi Sénégal ɓe mbitande ko lewru juin ma won lewru wuldu jaw wonande baro teddugal leydi Sénégal ɗum woni ko janen ko ɓe bindi e gardine mumen bindol Rewmi Sport nden ɗon waɗi ko natal Pape Gueye on ɗon milieu terrain équipe nationale du Sénégal kono kadi milieu terrain de Marseille on ɗon équipe hoore muɗum waɗimo hen exclu yaltinimo on ɗon équipe première ɓe mbaɗi koɓe mbino ko saabu ɓe jinno ko yeydemo e oɗo janvier kono Pape Gueye jaɓani yiiɗi ko yaade manam wonde jour libre e on ɗon juin saabi noon jaynen ko ɓe mbi ko Marseille waɗi ko wino ko so kay ittude omo ganduɗa kam tigui woni Pape Gueye e on ɗon équipe première manam o jouata hankkadi ni toon to Marseille hande contrat makko gasi kala e lewru juin fandu Mali Côte d'Ivoire ɓe mbi ko le miracle les ivoiriens les regrets maliens manam tan ɓe ganduɗa kañumen goni Côte d'Ivoire naɓe inen jokki ha joni mbiyen windude tarih to banggue football ha tengti on ɗon miracle woni ngol ɗon datgol caggal nde ɓe daɗi e match de poule ɓe mbaɗa repêché en tant que meilleur troisiéme kono kadi ɓe daɗi 8e de finale hakkude mabɓe Sénégal ngol kadi ɓe daɗi ko ɓuuri ɗum hakkude mabɓe leydi Bali ɗin kongude sifaji karane tawe e hellotate e nder nden jande Rewmi Sport kono noon battidirɗen ɓe sikka ko stade quotidien ɗon battidirtoɗen e oɗon subaka ɓen gaari koye CAN 2023 Ferdinand Coly
kañum gonnoɗo défenseur balo teddugal leydi Sénégal et l'épopée 2002 kañum woni suudde hen konngudi o wi koɗo équipe mbo 2024 ɓuuri équipe 2022 mo ganduɗa ƴettino ɗo trophée o wi noon ko ɗum sens mawɗo mbo Sénégal heeɓi heeɓe noon pamani ɗum kono kadi o arti gonka Aliou Cissé équipe o foof konngudi makko ne jaaji kono ɗum jaani koɓe garti CAN Côte d'Ivoire 2023 Abidjan ne dort pas on veut rien. On est qualifié ko konngudi yoga supporter uji ganduɗa kañumen jibinande leydi Côte d'Ivoire ɓe mbi ɓe jiiɗa hay hunde sona tan ɓe mbaɗi qualifié e oɗo saaha ne wayno miracle ina jokkani ɓe ganduɗa kañumen goni les éléphants du Côte d'Ivoire ko ɗum wonno ko jayɗe leydi meɗen dawri e oɗo subaka hande Elage Abbas ko noon Amadou Moussa Allah jarama mataw hay enen en gorata peut être mataw surtout namdi meɗen walla namdal meɗen misi ngal wonat tan ko gotal woni ɗin ɗon sumgoji vraiment destiné ɗi gandanɗa hoorema vraiment fadanoko hay boor goto so ari e heure mbo ari o holno gurduɗa ɗum Amadou Moussa. Déception et surtout metti franchement parce que mi wonno ɗo on jour d'ailleurs metti ɗe puɗɗi ko guila date mo mawɗo leydi radio 12h wi noon e haala finalement jooɗi 2h de temps fuɗɗi haalde woni 14h donc ko ñalawma vraiment mbo leydi Sénégal windi tarikh nibbu e deftere muɗum démocratie saabu ko ñalawma jaarugol caggal démocratie ɗo élection ngaji présidentiel dirtina saabu mbiɗa sikki temedde ujunnaji million ngaji Sénégal naaɓi wuurɓe hannde dow leydi ndi kawrani e sahande dirtina songoji présidentiel en kawri dirtingol législative en kawri dirtingol local mais présidentiel kam vraiment kongol woni goulet ko yimɓe heewɓe ne kawra hen sabu ne haale wonde élection ngaji dirtino 1963 kono hay ɗin on engouement e oɗo engouement jiidani donc to banggue tarikh eɗen mbawi tan Sénégal naɓe mbaɗi assisté manam bindi ɓaleji e nder deftere démocratie leydi men Sénégal te aussi vraiment ko ɗum choc waɗi e dendagal ɓesguli kewɗi saabu hay goto fotano ɗum e oɗo saaha nde tawno ko waɗa ko évoqué en kaalino en kalti wonde ni dumunaji jewtuɗi sa ƴeewi ko maw leydi ndi wi wonde ko ɗum saabi dirtindi noon sumgoji sa ƴeewi ko ɓuuri ɗum waɗino 1993 ko ɓuuri ɗum waɗino 1988 ko ɓuuri ɗum waɗino 1968 kono haɗani élection ngaji mbaɗi donc so tawi wiyama wondene ko haala tuma muñe mbuñaari commission d' enquête walla affaire double nationalité sabato ɗum noon dirtine franchement enen les observateurs ɓe ganduɗa eɗen ndewidi dawrugol leydi Sénégal mbiyeten ko leydi Sénégal ne wayno vraiment naati e jamma mbo wetani oɗo saaha ko noon hande assemblée nationale toon a sikkani hande ma wul walla holno jagguirɗa ɗum bon en ganda ko avenir waɗi men waɗani en réservé oɗo saaha saabu ɗo en hande pour wadde manam jangguitade janggo leydi Sénégal arutora caggal seeɗa jaaha ha 2011 saabu sa ƴeewi 2011 nde chef de l'état Abdoulaye Wade yinno kuulal vice président darne leydi ndi taw yimɓe foof jirno ɗum wondene ngal ɗon kuulal so yewti ko ɓii ko Karim Wade o waɗanno ɗon vice président o jooɗo seeɗa et puis o acca on continue leydi ndi nde tawno ko ɗum kuulal ngal wi yimɓeɓe jeehi toon to damal assemblée nationale ne way ni ko ɗum jibinno on ɗon loi Ousmane Ngom kaɗowo seppo toon to ville de Dakar kono fof e waade noon Elage Abbas eɗen mbawi tan hande o toon to assemblée nationale e ɓernde Dakar e banlieue dakaroise e nder leydi ndi fof mbiyen janggo leydi Sénégal hande vraiment nana e juuɗe député ji assemblée nationale heddi noon ko beele on ɗon pléniére mo ganduɗa ma wat no député ji 2011 mbanno saabu 2011 nde ɓe gandi wuli ko nden ɓe jaari caggal ɓe mbaɗi retrait on ɗon article mo ganduɗa chef de l' état nawin ɗum toon pour wadde proposé loi o hande ne beele ma en mbaɗ assisté ko way noon en ganda kono eɗen cikki tan député ji leydi Sénégal ko républicain en cikkan so tawi ɓe gacci Sénégal vraiment yoolo e to banggue ha joni on ɗon recul démocratie mo ganduɗa natini leydi meɗen guilñere assiette ɓe nodɗo o saabu pour ɓe mbaɗa ɓe kollira grandeur ɓe kollira aussi ko leydi ndi waɗi ɓe ɗon wona neɗɗo goto wona parti ɓe mbawa tan ko wasde wodde on ko wiyete onon prolongation woni ɓeydugol mandat chef de l' état lebbi jeegom ha lebbi sappo e ɗiɗi saabu so tawi ɗum laatima ene wayno to Sénégal fayɗo franchement no jiruɗen ni e ko coyniɗen ko ala ndiyam to banggue démocratie mais kadi
ala ndiyam to bangue sécurité. Si c'est le contraire maintenant, comme par exemple odo watak holno peut-être jirta on donne décision président Macky Sall wadi so tawi dum est-ce que élection ngaji wadat walla holno mais bien sûr don hankidini ko conseil constitutionnel walla kanko hoore makko hankidini o ala choix sabu kanko nde haalata nde o wi wonde ne ko o wadi o eri ko séparation de pouvoir. Donc pouvoir législatif et pouvoir exécutif mo jogi o législature non woni ko tonto assemblée nationale. Donc hande kural ngal nawama ton gil hanki yettima tonto assemblée nationale. So tawi ben don mbi min jaadani rapport forcément o wada reculer. So wadi reculer non ala ko woni yeso makko so wona wadde fixer date élection ngaji soit que le 25 février wala le 25 ou le 26 mars en tout cas wawa diwde vraiment lewru wala lebbi didi to élection ngaji darnaka e do saha yontuma non ma wonan leydi Sénégal aussi ma démocratie leydi Sénégal pour aussi sembude so tawi député di vraiment lundima on donne proposition de loi. Mais malheureusement ça ƴeewi comme par exemple au niveau de l'Assemblée nationale ko kamɓe ngoni wodɓe on ɗon commission mo ganduɗa hoorema sa ƴeewi président Macky Sall en tugno e on ɗon commission pour wiide e wonde yo élection ngaji aussi dirtini est ce que aussi bon ɗum élage eɗen mbawi wiide ko vraiment ko wasde ɓedde conséquence padɗo leydi Sénégal e ko yewiti e oɗo saha gonaɗo par ce que ñande jour ouverture campagne so tawi chef de l'état yalti wi élection ngaji mbaɗama annulé vraiment tawi ko sans concertation so wadi concerté ko waddi concerté koye député ɗi ganduɗa ɗi ko institution c'est vrai en jii o waɗi recevoir won e yimɓe kono kadi aussi o waɗi consulté ɓe ganduɗa kañumen goni député ji Benno Bokk Yakaar et député ji PDS par ce que ɓen ɗon hannde goni acteur on ɗon rapport. Donc mbiɗa sikki Sénégal méritani franchement Sénégal méritani gonka kaɗo hannde wadde concerté quelques groupes ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe yo rapport waɗe saabu neɗɗo mumen wonani candidat. Donc deal wonde so tawi dirtinama kaldigal woodi ma on situation règle neɗɗo moɗon noon ara tawtere dialogue so tawtarama dialogue aussi wawa wonde aussi candidat kiba ɓe ganduɗa ɓe ko riwtaɓe to banggue parrainage wiyoɓe wondene timmininote koko diwta alay saago kibaru ɓe wonɓe kaso ne mbiya wondene ko kaɗa wonde candidat. Donc so tawi a jaɓani ɓeɗo a salnimi ɓe to mbiɗa sikki ɓe goni koye wadde créer tension mo ganduɗa ko tension mo ganduɗa o jogui ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaji en tout cas pour am ko yiyannam personnel franchement hande o kala ko wawi hebde leydi Sénégal to banggue fitina to banggue caɗele to banggue jarugol caggal démocratie mawɗo leydi Sénégal kañum ardi rewi hen député ji APR won refti hen aussi ɓe ganduɗa kañumen goni PDS ko noon mataw battidirɗen tan ko to banggue ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema vraiment hande signal min waɗama coupé woni Walf holko cikkuɗa sincèrement ko ɗum ɗon saabi tigui on ɗon coupure hani vraiment wiya ko définitive. Bon min de mboɗo yeɓannoɓe hanki hande ɓe coupa franchement par ce que nde kemmi information mimi la fali que mi yeeɓa mi anda par ce que mboɗo andi ko hunde ganduɗa nde aussi ene noddi kam min en tant que journaliste ene noddi goɗɗo en tant que journaliste. Donc so tawi ko fote chaîne Walfadjri kadi coupama saabu wona ngol woni lawol gadnol sa ƴeewi e nder presque hitande ɓe coupama ko tolni e laabi nayyi. Donc noon ɓe mbi ko wiyete incitation de violence erade yimɓe yo tello e boli ɗi en tout cas mi yeeɓi kono mi yiyani ɗum mi nanani ɗum jiimi ko yimɓe ne jooɗi ne mbaɗi plateau spécial ina kala no jiiri en tant que jaadiyankoɓe sifa leydi ndi heddi noon ko hollirde image uji par ce que ɓe kolliri ko image uji ko duppano walla ko woni duppede te foof ko en direct ko hunde réel won seeni goɗɗi gone wadde ɗum bon cikkumi addani jagorɗo duñji ɗum wadde ko way noon ɓe sikki mataw ko ñande jour mawɗo leydi ndi waɗatno discours muɗum Cheikh Niass gardiɗo on ɗon galli ƴetti ciseau taƴi carte d'identité muɗum wi wonde de lendino hande ni ma windu procureur ñaago wondene waɗiro noose nationalité muɗum sénégalais par ce que hande Sénégal ko leydi démocratie muɗum koko junniti kanko yiiɗa jeere ɓen Sénégal naɓe wuuroɓe ɗum. Donc noon mataw mbiɗa sikki ko ɗon ko image noon fort ko image forte mo ganduɗa Cheikh Niass waɗi mbiyen min to banggam mbiyami ko waɗi réagir ko émotionnellement c'est à dire que wonko ne keɓata won keɓata ɗo noon so banggue beele malla e metti sa waɗi réagir premier réaction ma sa ɓuran tinna tan ne wawi diwta keerol. Donc min ɓuuram mbaɗanno diriger émission on wawno namdade technicien o automatiquement yo coupe image uji ɗi par ce que ko image forte mo ganduɗa en tant que gardiɗo groupe en tant que citoyen en tant que aussi avocat
en tant que dewindiɗo ko yitte koye politique leydi Sénégal jooɗo e plateau télévision coupe carte d'identité muɗum carte d'identité muɗum rutto wiye de lundi ma warano se assemblée ma warano se nationalité muɗum sénégalais ko ɗum déclaration fort mais o haɗani ɗon tan on Moussa par ce que min cikkimi ko haɗani ɗon tan par ce que o wino aussi il va mettre en vente c'est ça oɗo mabɓe Wolf c'est ça parce que ala hen ko ɗum noon foof o winoma o waɗ ɗum te hande o en jii donc ɓe kuppama non seulement tan ɓe kuppama e TNT canal kono aussi o wi wonde ni hay licence o koko watte retiré donc du coup c'est à dire ko Walf natata wodde tan e banggue télévision wontata koto banggue digital te ɗum ko jarugol caggal no fewi to banggue démocratie ko jarugol caggal to banggue liberté d'expression te ɗum en jii ko ɓooya hitande ɓennuɗo nde cimte jaltuɗi foof waɗi accablé leydi meɗen Sénégal donc vraiment Sénégal nana waɗa foncé tout droit e to banggue inconnu vraiment ko noon Allah jarama Amadou Moussa a weltanama élage e ko yewti e ɗen ɗon namde golle ma jooɗi peewi joni en keddote on ɗon fannu woni to banggue gonka leydi ndi en namdinomo won e ɓesguli ɗi holno jiiri on ɗon ngol ɗon dirtingol sumgoji présidentiel woni mabɓe gaddi hen jiyanɗe mumen jehen toon to Oumar o hemna en o lel bedda affaire waɗi am surprise no fewi sax min sans politique makki mi yinmo tan mais nde nanmi ɗum de affaire no muusimi vraiment tellement quoi sinno ko sagam rek no holluno guila départ ni ndimago ngo holluno ngu o continue noon yaare yesso quoi mais noon kadi ko waji ɓe mbiyata ko hay goto anda kono kam min vraiment ene muusimi no fewi sax weltaki hen vraiment banggue Sénégal na fof ko hunde bettude enen fof ene betti yimɓeɓe puisque aussi hakkandi surtout ko bayninoɗo ha paari mais sen ƴeewi kadi aussi nder haaluji makko walla ƴeewen tan actuellement sifa leydi ndi no wayni ene gasa wonko woni less ko yimɓeɓe hewɓe paamani hen donc ɗum tagui min ni ɓurmi tan yidde haalde ko yimɓeɓe yo mbat patiente keɗo par ce que sa ƴeewi aussi ɓe kaalen ko wayno crise des institutions ande ko wayno conseil constitutionnel suuɗi saɗa ɓurdi wonde dow towdi e banggue ñawoji so tawi waɗi woni certain erreur aji to jogiiɓe double nationalité ji ɓe ɓennata e ko heddi ko kadi ko heeɓi ka ex Pastef ko ha on parti joni mbaɗa discours en jii kadi woni membre uji mabɓe kadi oppama ɓenni firti quelque part e waɗi gueɗe gonɗe less ɗe ganduɗa hoorema e foti yurnitede min kam bangam ni min mbimi ko est ce que ni le 2 avril o so tawi ha manna ko gasi ha laaɓi est ce que ni omo paari jottade leydi hay so élection waɗama andi ɗo waɗi possibilité ji goɗɗi mbaɗo taw kanama kanko o wawata ni taw wawa wadde départ pourquoi pas on faado pourquoi waɗa démission président assemblée nationale waɗa poursuivre leydi ndi par ce que lawol kadi quoi après on saaha pour régler élection waɗe ko cikkumi dal ɗo e au plus tard 6 mois comme so tawi vraiment ko waɗa annude kam élection yo waɗe e nder hen ɓuuri tan judde tan ha ɗum ɗo Sénégal naaɓe mo jiiɗi suwade cuɓo so tawi ko ɓuurane leydi ndi bisimilla so tawi wona ɓuurane leydi ndi aussi kamɓe wonno suuɓiɓe gongol soɓe cuɓo maɓe gandu noɓe cuɓorto par ce que on problème kadi jogui o saaha hande ene mbaɗa ko vote sanction tan gonɗen e wadde men en ganda en mbawa suɓade wonno ko olel bedde e nder yewtere moon olel piiri subaka ɓeɓe ganduɗa ko namdaɓe gonno ko toon to leygal yombol ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko militant ji vraiment ko militant ji APR kañumen tigui kaali ɗiɗo konngol Elhadji Abbas mi hokkuma mbo andi wonko jiɗɗa hen haalde no fewi e ko yetti olel bedda ko adi koɗen jaahe olel diwan eyyi ko noon Amadou Moussa aɗa andi hande ko presque ko ɗum regret mbiyata quelque part mais des fois aussi sa yurntima ha nder a ƴewat holko jarani vraiment hande leydi ndi ɗo yarte ɗo e tolni ɗo holko fotata wawde jarande président de la république joɗade o wiye wonde ɗiɗo élection ngaji ponnoɗe wadde te min komi mbiɗomi jeytaki hen mi waɗa ɗum reporté ina hulɓini ko hunde jarde wadde analyse mawɗo analyse ɓurɗo wadde profonde par ce que so tawi comme par exemple a waɗi réagir par ce que min jeeyami ke wiyannoɓe élection ala fo ɗo wawi rewede ha report waɗa hen jeeyami ha ɗo kanko président de la république ɗo ari ɗo o dari devant tout le monde devant tous les sénégalais o holliti wonde élection ngaji mbawa yaade e sab o hokki sababuji baɗɗi ɗi caabi ɗi ha omi wiya noon bon min won ko goɗɗum ko jolte nder fittandam e nder hen mbimi e wonde hande laamu ngu ene jogui appareil mo gandanɗa hoorema
appareil ɓurɗo labde e min appareil mo jogui mo manam wonkeɓe jogui comme won jiyande ɗeɓe jii wonkeɓe jeer walla wonkeɓe nanata walla wonkeɓe pamata ko ganduɗa hoorema min personne lambda o min mi ala ɗum ene wawi taw enquête aji am walla yandam min yettaki ɗon est ce que ala ko ɓalwi e kosam ɗam so tawi wonko ɓalwi e kosam ɗam te taw ene foti wawde au moins addande sénégal na foof jaam surtout sa ƴeewi 90% e gueɗɗe won hen ko opposition en darno yidde wiide e wonde ko watte ko ɗo ala fof ko laaɗi ha fawti hen conseil constitutionnel mo ganduɗa hoorema kañum woni levier ɓurɗo mawnude e levier ji meɗen mo ganduɗa hoorema jangge jaam ko kañumen mbaɗa proclamé résultat ji kañumen mbiyata kaari kañumen jeeya élection ngaji so tawi comme par exemple ɓen ɗon ko kañumen tuuma wonde ene jogui mbuñaari ene waɗa e men beela ɓen en mbawi rokkude men janggo résultat mo ganduɗa hoorema labba min ɗon hankkadi haqqillema wone ñawde mais sincèrement dit so dok sagam min report wattano ha hande ɗo ɗo gonmi ɗo so dok sagam taw élection ngaji mbaɗat par ce que yimɓe guembima gasni ɓe yinno gara e démission Abdoulatif Coulibaly en tant que wonani n'importe qui Abdoulatif Coulibaly kam woni secrétaire général galle lamorgo to wonno en tout cas o natti par ce que wonti ex guilñane samedi nde maw leydi ndi gayni juste discours muɗum ko ɗon waɗi démission makko ɗum aussi ko holko woni signification muɗum holko woni significatif muɗum e aɗa andi en waɗi réaction à chaud sa ɓurantinat tan jangga annat tan lessudma tan nimsira mi rokko yeru comme par exemple Cheikh Niass mbeɗa andi en kille a faami ndo waɗde réaction mo waɗi o ndo natti nde sudmakko tan o nimsi par ce que ndo o yalti caggal majjum o holliti wonde joni voilà ɓe koppi ɗum ɗo amen mami 200 personnes ma jaa au chômage te pourtant kanko waɗi ko acte mo waɗi o waɗan ɗum mesuré joni noon Abdoulatif Coulibaly min sinde min wonnomo avant que mbiɗa waɗa démissionné par ce que il doit assumer kala ko wasi foti wawde kewde hande e laamu il doit assumer en tant que secrétaire du gouvernement pourquoi il doit assumer parce que ko comptable hande so yalti e so jooɗima fof ko comptable wadde noon pour min c'est tellement ne yaawi quoi démission ne yaawi mais pourtant e subake ko kanko wonno invité RFI radio France international o haali hen ko heewi o wi wondene ko adi discours o haalnimo leydi ndi ko contre o yaadani e rapport d'accord ɓe jewtidi hen on wimo fala budde rapport o waɗa o wi ɗum noon so tawi gayni ko bindude démission am e on banggue ɓaɗen pamodirani mi wawa yaadude e ken pamodirani mi waɗa démissionné donc ɗon ko ndimago hen banggue mais goɗɗum ko waɗi évoqué o wi wondene komo anduno élection ngaji ɗi koko dirtinte par ce que e Sénégal so hittanoma 3 mois o wi ko matériel ɗi foof mbaɗete acheminé e département ji ɗi e région ngaji ɗi gouvernance e banggue gouvernance uji ɗi matériel ma tawi kono e département makko nde o yeehi toon jillu e yontere yewtude nde hay matériel goto électoral yettaki préfet yettaki gouvernance donc o faami won hunde wonde préparation nde o arti noon o yewtude mo leydi ndi o wi ɗum wonko jiimi to e département o matériel uji jettaki holko saabi ɗum on wi ɗon noon woni haala rapport o ari hakkude mabɓe o wi en tout cas min nde rapport mi yaadani hen sinno ko sagam élection ngaɗi yo jaaha gasa kono noon on wi ko rapport il faut wooda donc o wi kanko ko wawi yadude hen kanko haali ɗin ɗon konngudi e subaki he nde o invite no radio France international e aɗa andi c'est ko droit makko le plus absolu c'est à dire ko hande kanko o yalti omon haala ɗum ɗon mais min aussi si j'étais à sa place ɓayde komi pellito o haalde mi haali nanaka hade makko wadde report ni hade président wadde report min nden darotonomi wadde démissionné mi wi bandiraɓe min e président de min kaldi mi haalimomo naggam o salim min mi waɗi naggam non ça se fait pas parce que en ce moment là so waɗi nden kadi mo ɓeydo dokkude Sénégal naɓe raison mais il a laissé après o arti kadi joni oman haalani yimɓe mais ɗo pour min jaggi ko c'est médecin après la mort no wawi wade fo Abdoulatif Coulibaly wona n'importe qui nder leydi Sénégal saabu sa ƴeewimo jeeyno e haɓortonoɓe 3e candidature président Abdoulaye Wade omo jeeya e haɓortonoɓe aussi on ɗon ngal kuulal vice président toon to assemblée nationale o windini hen defte kewɗe to banggue démocratie leydi ndi on ɗon tuma donc o wi o yiiɗi wonde ko libre hankkidin ɗum o yiiɗi wonde en tout cas kanko maire mbo Sokone Elhadj jarama en tout cas ko ɗum yewtere ko noon ardi ko heddi noon enen mbiten ko Sénégal naɓe yo gartit hakkillaji saabu haare ñiiwo naam ko ayare coɓoƴƴi hande o opposition comme pouvoir moni foof ƴiƴam muɗum ne wuuli ɓandu muɗum ne wuuli kono noon ko Sénégal avant tout
Sénégal avant tout ko ɗum woni ko cohluɗen yimɓe gartita hakkillaji mumen kalda pamodira surtout vraiment mbasa yaade e won e gueɗe ken adana nimsa janggo saabu Sénégal ha joni uure nde suwato sellude uure mars 2021 uure juin 2023 en jiiɗa aussi uure nde jontire vraiment e nduɗo lewru février eɗen mbi tan yo Allah faabo ɗum noon en beltanima ma kanko Elhadj Abbas joni joni o en ƴewat yaade toon to diwan mo Matam ƴettade jokkodirede Gawus Diako nde diaspora nani olel pindi subaka law noon andamar hetto olel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital noon godon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Océanie kame Asie fof nde nani olel 9h fayi hojomaji nogas tonto Matam e tonto Guriki Samba Diom legal Baye Niass tawaten ton ko Gawus Diako Gawus assalamu alaikum waleykum salam ceerno Amadou Moussa mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe olel mbedda e dendagal heeɓi koɓe yewtere nde olel piindi olel mbedda ko rogere olel diwan ko rogere olel piindi olel piindi subaka no mbar ko jam fini toon to Matam Gawus Diako ko jam Allah fini ga kadi ko jam gonɗuɗo e bela gonɗuɗo e weltare machallah ɗum toon fini ga e nder diwan Matam alhamdulillah yo Allah junnu kalna en holko ɓuuri mantinade e on ɗon diwan e nde yontere eyi oɗo diwan ko ɓuuri ko hen mantinade ko gueɗe ɗiɗi walla gueɗe tati gueɗe gandal koto banggue pinal e aada ɓe gandi toon to Yalla oɗo saaha fof fedde yetende Omart ko fedde daranide yoltude hujjaji nalankoɓe ko ndeɗon fedde noon walluri e nalanke biyeteɗo MC Mody mbaɗi festival biyetengo dirango Poole Maayo ɗon ɗo Ƴella ko hande ni ɗum gasata toon to walla hanki jamma ɗum gasi toon to Ƴella tawi wonno sababu ko wallude nalankoɓe fawade e 100.000 logement mo Macky Sall hokkuma nalankoɓe holno ɓe mbaɗata ha ɓen nalankoɓe yaaɓe ɗo e nder diwan hen mbawa jeeyde e nder ngal ɗon dokkal e ngal ɗon baɗal yo taw hakke maɓɓe nen hen sabu maɓɓe teskade woni ɓe e nangal balleteɗe e nalankoɓe walla ni ko wayno jayniyankoɓe wonɓe gayde diwan Matam walla ko yaltani lawmude ko ɓuuri ko hewde hewani yettade ga no hannirtini heewi tan ko ara toon fecce toon wooda ko yiyaɗa ga henna ngol lawol noon Omart e gardugol ganduɗa hoorema yimɓe hewɓe daraniɓe diwan o ha tengti somañan mo ganduɗa kañum ardi kala ko yiwti ko to banggue pinal ɗon darimo tigui pour aɓen goto fof wawa hebde hakke muɗum ɗum ko hen banggue pinal toon to Ƴella e koye festival MC Mody ko won koto banggue diine eɗen gandi ziyara Cheikh Moussa Camara ene adora yimɓe meɗi hitande foof ɗo e nder diwan Matam hikka waɗi dawal 50 e jeegom ɓuural ko hanki noon oɗon ziyara fuɗi e tawtorede yimɓe hewɓe immodiɓe e nokkuji ɗi kala hayso tawi cérémonie officiel o hande waɗata e ñalawma he e tawtorede e terɗe laamu ngu wonɓe ɗo e nder diwan he e yimmotoɓe toon to laamorgo to gara hawrude e nder oɗon ziyara kono noon ko ɓuuri ko kadi tengtude e hawre yimɓe foof ko wiide wonde suguguji kayiti waɗede e nder leydi Sénégal fawade happudotono ɗo ɗum woni jibini numɗere kunus kono kadi jibini haalullaji kewɗi e nder diwan he wonɓe gandanma ko foppuɓe ko taƴɓe accere ko gedduɓe ko numsuɓe ko haaɓɓe ko namditoɓe koyemumen hol jiiɗo leydi e hol nguɗo laamu wonen ko weltiɓe ko sumbuɓe ko sagiɓe e wiide wonde amin dañinino saabu leydi jiiɗi hannde ɗo alay saago fof ko lawol ko ɗeɗon cabbi tabalɗe ɓuuri hannde wawde yardede ɗo e nder diwan Matam Amadou Moussa a jarama Gawus golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi adi amen machallahu lamɗo jaaɓi ko altine paaɗo inchallah Allah jarama a jarama ceerno Amadou salni bandiraɓe kala yo Allah hokkon tawede altine paa taw eɗen celli eɗen celli en paadani so wona ɗum amin a jarama ko Amadou tan noon wona ceerno a jarama en jettimo kanko Gawus toon to Matam en beltanimamo no feewi ko wiide tan ziyara ceerno Cheikh Moussa Camara toon to ganguel Cheikh Moussa eɗen gandi ko hande tigui woni cérémonie officiel o ko ziyara mo ganduɗa dañi duuɓi jonɗi saabu ko 46e édition
eɗen ñaago duwaw tigi toon to ɓesgu Cheikh Moussa e gardugol khalifa o ceerno Basir Camara toon to Ganguel Soudé kamɓe kala ɓe mbaɗi kuuɓal ɓe jettama donc noon élage yadde festival mo ganduɗa ko festival nalankoɓe gardugol MC Modi toon to Ƴella eɗen gandi kala hitande ne yuɓɓine kono noon kadi aussi ko kabaruji ɗi ganduɗa ɗiɗin jojji toon to Matam woni alhaali dirtingol sumgoji ɗi ko jeese ɗiɗi woni toon ko weltare Nimsa woni ko heeɓi won edde ɓesgol diwan o sabu vraiment yimɓeɓe ne panno hankkadi ni oɗo saaha mo gonɗen no hande ni taw ko campagne play campagne wona sabu foof heɓananoma kono noon mataw président waɗi décidé autrement no ɓe mbiɗat ni joni joni paɗen koye olel walla paɗen tigui koye actualité olel pindi subaka law koye fuɗɗima actualité caggal nde 9h fayi hojomaji nogas e joyyi puɗɗogol campagne ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe candidat ji opposition kañumen kabrino guila heccanke conférence de presse caggal annulation on ɗon scrutin ponnoɗo wadde nogas jo lewru février moni fof wino so fini koko dawata fuɗɗo campagne muɗum saabu ɓe mbaɗino mobilisé yimɓe mabɓe copreje mabɓe autoji mabɓe essence gasoil e ko nandi hen ɗum ɗon ɓe gaccata bona koɓe fuɗɗotoɓe campagne mabɓe ɓen ɗon noon mbaɗi ko mbino ko kono keɓani ko jinno ko nde tawno ɓe pelɓodiri e dadiɓe leydi Sénégal police et gendarme toon to VDN lawol gummigol toon to Foire Tindi toon to Guénale Saint-Lazare ne wayno ko ɗon pelɓodiral ngal waɗi pettoje lacrymogène woni ko heeɓi won Anta Babacar Ngom e Aminata Touré haysin tawi koto kala wonno keeɓi hen jagguede kono kadi Daouda Ndiaye mo ganduɗa ko goto e candidat ji ɗi kamne heeɓi ni jagguede walla ni mbiyen heeɓi felɓodirde police ji ɗi comti ceeka gañanɗe mbaɗi e ɓandu makko caggal muɗum noon ne wayno sukaɓeɓe jokki tellade e booli ɗi gam duppude laabi e barde ɗum haysinno tawi wonano hunde junde kono kam darinoma no fewi no mbiɗen ni kanko Anta Babacar Ngom e Aminata Touré kamɓe kala ɓe jagganoma toon to brigade de Foire saabu nanguirede wondere ko wadde manifestation mbo alata e yamirore saabi noon ɓe keeɓi accitede no jamma beɗɗo ɓe kooti ɓesguli mabɓe ko wona ɗum aussi caggal rapport o hewɓe gaddi hen jeyanɗe mumen walla gaddi hen metti mumen kolliti hen ko wayno ɓe ganduɗa kañumen mbiyete CNTS noon ne wayno tan ko goomu wiyete noon ko intersyndical kañumen kolliti wonde tan oɗo saaha hande jaadani ko yewiti on ɗon rapport kono noon kadi aussi ɓe ganduɗa ko ligue des imams et prédicateurs en woni ɓen ɗon julnoɓe won kono kadi ɓen wajotoɓe ɓe Tambacounda kañumen kolliti ko déception gondi woni tan ko hakkillaji jiiɓiɗi e dariɗi e wasa weltade saabu dirtin gondi noon sumgoji ɓe jaadani hen kono kadi ɓe ganduɗa kañumen goni to banggue laamu ngu maître Aissata Tall Sall jagoɗo tambiɗe gueɗe ñawoje leydi Sénégal holliti ene yaadi e dirtingol ɗin sumgoji saabu toɓɓe ɗe maw leydi ndi hutoriɗe foof ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗene tagga ha sumgoji dirtine saabu ko dalillaji labɗi e wiide on jagoɗo garde chaud tension yinoma toon to rond point Kasbi ha toon to croisement 22 mbo Parcelles Assainies wonɗo sukaɓe jinno duppude bus jana e Auchan hay so tawi ɗum laatake kikiɗe hanke o kona ɗum ko aussi ko kuppugol signal Walf TV e wadde ha joni mbiyen retiré on ɗon licence mabɓe woni ko teska tigui e wuuro Lamorgo ngo hanki e on tuma hawri koye maître Oumar Youm jagorɗo tambiɗo gueɗe kono leydi Sénégal wondude maître Sidiki Kaba ɗiɗen kala tambiɗo gueɗe kisala nden ko leydi Sénégal mbaɗi jillu toon to Touba gam yewtidde e khalifa o andindeɓe wondene ko maw leydi ndi ɓami pellital ko ɗum ɗe toɓɓe saabi ko ɗe toɓɓe saabi gam labɓitin ɗum ha laaɓetere hay sinno tawi noon ala ko yalti e kaldigal mabɓe hakkude ɓen ɗon nelaɓe laamu ngu e on ɗon khalife général des Mourides hullitama wonde kam ko ɓen ɗon mbaɗi toon jillu e subaka hanke o gam hebnude andinde mawɗo leydi andinde andinde mo ganduɗa kam tigui woni khalife général des Mourides o holko saabi maw leydi ndi ɓami ngal ɗo pellital saabu ko gonka leydi ndi ɗum ɗon noon ene gasa ko fayarde ma en gandoy holko on ɗon gardiɗo ngol ɗon lawol Mouride jabti ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni nelaɓe laamu ngu
Ayib Daffé mo ganduɗa ko goto e député ji Pastef toon to Assemblée nationale holliti wonde e député ji Benno Bokk Yakar mbaɗi proposé wonde ko yo mo leydi ndi heddo e ko ganduɗa kam tigui woni laamu ngu fodde hitande woni 12 mois ɓen ɓe PDS mbaɗi proposé ko 6 mois lebbi jeegom tawi élection ngaji ɗi ene mbawa waɗede ñande nogas e lewru août e ndeɗo hitande joni noon kamɓe député ji Benno Bokk Yakar ɓe mbi lewru août hawrata koye ndungu hawrata kene tooɓo donc yuɓɓete élection ngaji wona ko feewi donc min mbaɗi proposé yo won février 2025 joni noon ko kan haala wona oɗo saaha mo kalten député ɗi ne nodda hannde sanga 11h e oɗon pléniére mbaɗa débattre woni tan jewtida e ko yewitti e oɗo kaɗo gonka woni dirtingol ɗin ɗon sumgoji on proposition saabu eɗen gandi proposition de loi mo PDS wanno yawti 22 voix contre je pense que 6 walla non jiida ko hanki dimanche yayi de proposition de loi report tawi jiida e commission mais ko loi report 24 voix wi ene yaadi yo waɗi report en tout cas ko heddi koko 6 contre walla 4 mi yejiti en tout cas ɗum ɗon yawti heddi noon ko pléniére débat on ɗon ɗum ɗon noon woni hannde ko darni hakkillaji nde tawno opposition koko eri seppo toon to damal assemblée nationale place soweto te ɗum eɗen gandi koko haɗa saabu kuulal ngal biyetegal kuulal loi mo ganduɗa kam tigi woni arrêté Ousmane Ngom ina haaɗi tout sorte de manifestation toon to nder ville de Dakar woni toon to place de toon to place de l'indépendance ha toon to place de Soweto tawate koye Dakar Plateau te ɗum koko haɗa donc ko ñalawma aussi incertitude ñalawma mo ganduɗa woni faadi e leydi meɗen Sénégal en tout cas communauté internationale ene wayno ɗosani guiti mum e dirtingol ɗin ɗon sumgoji CEDEAO holliti enquêtude muɗum kolo huliɗi jogui saabu dirtingol ɗin sumgoji ɓe eri mow leydi ndi yo fixe date ko ɓuuri yawde yaccade ɗin sumgoji tawi wona date goɗɗo ɗum kono kadi aussi union européenne holliti wonnoɓe ɗo e mission no jirini ene hulɓini yo ɓuuri yawde yaccade mo leydi régle o situation Washington toon to White House Maison Blanche kañumen ne mbi ina wayno tan ko enen jogui hakkillaji dariɗi kono kadi ko bettere mawde jogui dirtingol ɗin sumgoji kono noon yimɓe hewɓe ganduɗa ɓe ko commission ngaji mawɗi e banggue windere nde pelle kewɗe dental leyɗele ene wayno tan hande wonan darɗo Sénégal banggue saabu andude situation gonaɗo o wonde ko ɗum situation kawniɗo woodi ni e won ɓe ganduɗa ɓe ko activiste en to banggue Afrique mbaɗi comparé hande o Sénégal woni koye jaune rouge saabu Sénégal hande nandi koye leydi Mali no wano to banggue coup d'état Sénégal nandi koye leydi Niger no wano to banggue coup d'état Sénégal nandi koye leydi Burkina Faso e leydi Guinée Conakry e saaha coup d'état donc oɗon qualification vraiment ko qualification kulɓiniɗo kono kadi eɗen gandi place Sénégal vraiment wona toon fonno wonde kono ko qualification personnel saabu ɓen ɗon ko activiste en kañumenne ko noon jiiri actualité ne wayno ko ɗo haaɗi so wona tan hokkude bandiraɓe information mo ganduɗa ko gonnoɗo walla hoorejo leydi mo ganduɗa kam tigui woni leydi witindi normalement ko Namibie jaltugol makko ɗum o wiyete ko Hague Gueye Ngop kanko Hawrayla Dial ina wayno noon wonduno ko rafi cellal ko wiyete cancer kanko Hawrayla Dial e ñalawma hanki dimanche o yaari ko duuɓi 80 en tout cas ko sunare mawde woni toon to leydi witindi Namibie joni paɗen koye Olel Kane mbeɗen noon kalɗo waƴade mande ko timɗo hen o saaha eyyi ko timɗen mbiɗen dola oustage Sow woni musidɗo men Seydou Bari toon to Kahidi kañum aussi nen calmina monsieur en fait oɗo ko Paris France Paris mbi sikki o hollitani kon calminama tawi o wi ko o yiɗi wiɗi ko tawi Macky bonni woni muɗum tan noon wi Macky bonni woni muɗum tan ok Sar Ibrahima Amadou Anne et El Hadj on calminama donc on est à l'écoute vraiment kanko no jarama émission notre frère
woni auditeur men kesso woni Ibrahima Sarr ko kanko way kanko Sam Samba Moussa Anne ça c'est un frère min calmini au passage enen jom yoreno ñebbe de non kala waja bayde chammin nelde ñebbe c'est ça donc Mamadou Ba aussi en calmini dum Amadou Ba jam wali e modon Hamadi Sy voilà Hamidou Sy watindi en ko Amadou Soumaré donc kambe kala en calminimo be en jarnimo be en beltinimo aussi c'est ça en beltinimaaɓe kamɓe kala en mbaɗi kuuɓal a faama tan yimɓe ene waɗi ɗumen intéressé vraiment ko haalte hannde ko sabu sa ƴeewi ko yeɓanno hen ko nane guila début ko yimɓe hewɓe gonno e plateforme o ne jeeɓa et puis mbaɗi commentaire uji ha ɗo donc andinde wonde actualité leydi ndi ne waɗiɓe intéressé no feewi 78 158 81 05 walla toon teska e pindi espace radio walla pindi espace FM ɓoggol udditama musidɗo jettiɗo assalamu aleykum allo bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah calminama juurama kadi min beltanama calmitima Ibrahima Sangot habaruji ɗi ndewi lawol Sangot on kettama tigui rigui ko ardi foof kam ko discours jaltuɗo hanki o kam on betti yimɓe no fewi heccanki min kam min meeɗano ɗaminade kam wasde kam hande wonde plein campagne kono noon haadi ko noon kadi ardi en ƴewat tan kadi kala ko ene nafa en mbaɗen ɗum c'est sûr yimɓe kadi jaara hen seesi mbasa hen yaade yo wonnanne toon ɓuural amin ya rabbi yimɓe gartiri hakkillaji men ko hunde fof koko gasi so wiya fof ɓenni gonga noon ko weltanade on tan jarama yimɓe yo gartiri hakkillaji men mbiɗa jogui ɗo noon nelal musidɗo men goto ne wiye Bayla Sy on noon ko keɗotoɗo kadi min radio ngo tigi rigui o woni on ko waalo hannde oɗo saha kono ko keɗotoɗo radio ngo min calmini on jarama min calminima kankone annena a yettama Ibrahima Sangot toon to Demet o yeroto en pindi espace radio sohna Oumou Thiam bisimilla walema waale jaam oɗon celliyam mawɗum kay Thiam calminama de calmitima ko kalɗo woɗade ko noon jalide e noon ɗiɗo kadi kon wel hay an hoorema minen da jali toon ala mi jalani komi ɗani noon bisimilla Thiam calmini baram gorko Ibrahima Sango e technicien men o kamɓe kala ɓe kiɗima eyyi konen kam en ganda ko soomi nder kono kam en belta kadi affaire o betti en eyyi kono kadi en ganda ko soomi en affaire politique kam ne nibbiɗi min kam woƴi ham tan ko BRT men o e no wonde bisuji men kesi garɗi ɗi eyyi ɗum tattarni hakkillam ɗi daɗata hende vraiment mbaɗum ɗen kam cattu kam ɓe ndena ɗum ha tiiɗa inchallah eyyi si ɗum ɓenni affaire football o min kam koddu warde betti kam par ce que min to miijuno moɓe jaltu foof kono ɓen tan ɓafa c'est ça ay rouge moɓe kemno on woni numéro moɓe 7 woni limnoɗo Ismaïl Sara ko on kadi watti ɗeɗon bonnande c'est ça on tan han kadi miiji kamɓe han kadi ɓe jalti définitivement dekiro yo kamɓe mataw ko sensé noon kam ne woodi vraiment sensé ne woodi eyyi ko ɗum tan jinnomi haalde yo Allah hokken ñallude jaam wono aroɓe caggal jarama jarama no fewi sohna Oumou Thiam toon to leydi France en beltanimomo 78 158 81 05 bisimilla bisimilla ma musidɗo jaam Allah walema jaam alhamdulillah waali toon Abbas Saren omo heeɗima hol musidɗo hoto noddirta Alsan Mamoudou noto Tulde Thila Alsan Mamoudou bisimilla ma ceerno Alassane beltanama no fewi ceerno Alassane bisimilla waɗi humpito no fewi machallah kabaruji moon kadi kumpiti yimɓe jarama laaɓi laaɓti tigi tigi ne kadi machallah eyyi ko weltanade on tan kadi ɗum ɗo wiide tan kam sundeji min kam haqqillam dabbo min kam to haqqillam jagguno tan ko yo wat tan ɗo wiyano ɗo men fof ko heeɗi fof ƴetta yimɓe mbawa dewje kadi mi jokko e hajuji mumen yimɓe on ko jokki ko jiiɗi ko gollade wona jooɗade toon mbaɗa manifestation ji walla goɗɗum ɗum arrange ani hen ko min kam e ɓuralam Allah noon andi ko woni hen Allah andi ko woni less yo on ɓural men tan jarama minen jurima Alassane Mamoudou toon to Tulde Thila en calmini Tulde Thila naaɓe kala heɗortoɓe en toon enen cikki ɓe ketton koye Demed FM la 92.2 toon to Skype Elhadj Abbas jaɓɓon jettiɗo assalamu aleykum aleykum salam wa rahmatullahi taala bisimilla
jam Allah walem wale jam jam waltam jam tan jam balam Kalidou Sow walla Seydina Allah bismillah den bismillah Seydina Kalidou bismillah den an habasa ñiwde neɗɗo woto hen est ce que a itra écouteur walla melli Abdoulatif Koulibaly hadema wadde division ka accan ha jomum haala wallah so waɗi ɗiɗon division on sansi konngol wona wiyete ko heñin on kay kay ko wiyo haalni on ko haalni ɗum ko noon mo on ɓe nodditoɓe kay ko haali ko tan jatate Kalidou Sow Amadou Ba no Abdoulaye Daouda Diallo en président assemblée Aminata Mbengue Ndiaye ɓen cukalani mbiya min jatani Kalidou ko yimɓe kaali foof tan kala ko fewno suuf ni ha suuf annanoma an miden ɗi probléme lebbi ɗiɗi walla lebbi tati joni hay goto anda par ce que APR ɓe wiyoɓe hitande ɓe ɓen sago mumen ko yo ɓurɗo haade laamu kongo weeli kongo metti ko fof kongo gasowo kongo ɗum yaade tan ene jogui teddugal ɓuuri moƴƴude e neɗɗo tigi yimɓe fof ko jurnino ko haalno kono joni o mona jaggal gueɗe makko fof ɓeyɗo suufande min manque nan amin manque nandemo no fewi Oumar mi anda taw ko min mi anda ko hunde ene ñondidi seeɗa ene ñondidi seeɗa vraiment mi anda holko saabi ɗum donc Kalidou Sow wonno toon to France musidɗo gonɗo e ɓoggol allo jam waale moɗon waale jam ko jiɓɓama gentleman Babou Wulum ayo Babou Wulum sa baba gentleman Abbas ganɗo kanduɗo min calmitima Sar min kadi kono kam yimɓe aɗo kallon ko min mbasa nade ni ndeysan mi yewnon Abbas mi yewnon trop ceerno mi rumtiɗa tan ha woni wallahi ɓuuri yewnudema Seydi Sar ono ko Amadou Moussa tan joto ɓoggol amen min gari fof Amadou Moussa joto ñala tan ngol lawol mami puusmo belma naat Abbas ko won feere ballani no naati e bo sa yaade Amadou Moussa mi ronka naati teɓe yimɓe jaggude makko wona an eyi wallahi ndeysan mami puusmo no fewi ene jaam min ko kalan noon kalten ni jarama eyi Macky Sall kadi wonti inna aninde gonga wallahi ndeysan min de kamko gondumi min de kamko jaadude kono noon ɗo mi yaadani e makko gonga minen min jiiɗa tan pilɗi min jiiɗa waɗi hoore min jiiɗa tuppi min jiiɗa maayi hande minen min goni ga tan komin andi komin andi min gandani komin foti haalde so Allah kaldan maji wallahi ndeysan mi yaadani e makko somo gagne o gagne somo poussé poygaji tan ɗiɗo waddi ɗo ko poygaji ken ɗiɗi moƴƴi poy a famille wonti lamba ñawoɓe mbiyama le 3 milliards kalis de ko ɗum mbina ɗum ko goo ɗumi ɗiɗi ari no waddi wiya ko ma natta e yidama nder won wonde nder ma yiide wa gotam ɗumi kewi waɗa ɓiɗo tan ɗum yo Allah waɗanen jaam yo Allah suuɗe suuri Allah e meren yo Allah moƴƴen Sénégal ya bar feere mais nde gammini jarama no fewi jarama mi calminima beltani mom assalamu aleykum Abdoulaye Moussa Anne Amadou Moussa Anne Amadou Moussa saminama jurama mi salmitima eywa min yimɓe artude seeɗa ka feere ko Macky Sall waɗi ko vraiment hamde kono noon ɗum ɗo ko waɗi ko ɓuuri memde fof ko Amadou Ba ko ceerno Bade ceerno Baro saabu ceerno Baro ɗum ɓuuri memde fof ko Amadou Ba par ce que Amadou Ba ko kanko fonno ɗum waɗande campagne so waɗi ɗum campagne pour wawa yaade hande so waɗi ni hande Amadou Ba campagne hande holo garowo e makko Amadou Ba o ɓuuri bonnande ko Amadou Ba o fotani wadde ko waɗi ko saabu hande yimɓeɓe ne jarte makko ko fewi leydi ndi hande waɗi découragé no fewi ha hande so noddi yimɓeɓe yo garu ngo tan Amadou Ba yimɓeɓe ne ɓawi salade wadde noon Amadou Ba ɗum memi ɗum no fewi yo Allah waɗa me jaam yo Allah addu dejere leydi jarama ceerno Baro a jarama kabaru mo keɓɗen ko ɓoyani ko umrade Seneweb ɓe kolliti wonde donné mobile o ko pa Omar tellinnam son oɗo no mi ƴetta gonɗo ga e ligne musidɗo allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah min calmini min jurima min beltima en calmitimama hol musidɗo kabruji moɗon laptude inde yettode noddirta min noddirma ko wiyete Mbeelandaji to wiyete wiyete Mbeelandaji Mbeelon ɗooje to heedi Mbeelandaji nane commune Madina Diadji gon kay inde nde
ko Mamadou Abdoulaye Diallo wiyete. Bismillah ma Diallo. Musidɗo ɓe wino wiide tan Macky Sall wonti yimɓe inte annin. Yo haalaɓe kam ala hiddete ha ɓeydo muñaade. Ni hankkadi nganndanɗo hoore ma min foy tan koye caɗeele. E sumoji yaham nganndanɗo hoore ma han ñalngini wiye nganndanɗo hoore ma hannde ndawat tan campagne. Ɗo sumoji bettinama. Wiya ha ɓeydo ladde ala ko hankkadi ha ɓeydo hiɓɓide. Minen koko président min gonno kono bonni ɓerɗa men no feewi. Tigi jarama Diallo. Président min gonno kono bonni ɓerɗa men no feewi bonni ɓerɗa men te hoyni Haalpulaar en fof fof hoyni. En beltanimomo kanko Yetta Diallo en tout cas on jokkiren information mo kebdeno ko coupure données mobile o koko kuppa kadi ministre o woni maître Moussa Bocar Thiam tengtini ɗum banggue données ji mobile o saaha kuppama e nder leydi ndi tuggude oɗo altine hannde vraiment accès kadi mobile ɓurat ɗo sattude sona joguiɗo wifi wawa hebde ko sohli ko ɗum ɗon ko kabaru mo keɓɗen joni joni so tawi on gonɗo toon to Skype Oumar ƴetten ɗum so tawi ala gonɗo toon ƴetten gonɗo ga e ligne o Abbas ƴetton gonɗo toon to Skype. Assalamu aleykum. Waaleykum salam Amadou Anne et Abbas on calminama on juurama ko musidɗo moon Ibrahima Sarr. Merci monsieur Ibrahima Sarr. eyyi mi salmini on mi ñaagui noon Allah moƴƴere musidɓe tan waktuji mon koddi ko on kadi musidɓe heewani wallahi mi salmini monsieur Thiam so rewi ɗon on beltanama no fewi oɗon ketta pour kadi addude tan amti commentaire tan ko yimɓe ko haalkanatno fo yimɓe kaali en tout cas caggal discours son excellence monsieur Macky Sall même si en mbatta en ñawata décision makko saabu ɗum ko mbiyata ko no Pulaar wiyata ni mawɗo on ko lelto yiyata o cukalel dere mi yiyata matiére politique ko noon c'est un jeu de poker wonen ko goto mon ko ƴetta décision won ko yiyata o heddi ɓe mbawa yiide no tamti détail kanko mo yi mo ganduɗa omo yakori so tawi élection ngaji ɗi mbaɗi ne wawi wonde ko addoy min de yiyandam o fotano vraiment addude ɗum saabu ɗum ñan discours o waɗi nde mbo joɗɗino e des amis mbimiɓe ay min miijam addi koko haali ɗo henna ko même si décision ko légitime miijam addi ko janngo jam ma addu caɗele pourquoi puisque hewɓe hen hakkillaji men nanggata tagui mo ƴettuɗo décision ko yidde kadi laamaɗo hayso ko 6 mois walla 1 mois walla ko nandi hen eɗen gandi troisiéme mandat addindo caɗele ha mbani leydi ɗum noon wasa jurnade tan yo Allah waɗan en jaam e leydi ndi yo Allah waɗan en kadi suturu on beltanama no fewi ko musidɗo moon Ibrahima Sarr yon kadi yen ñalle jaam amin jarama no fewi Sarr beltanimomo toon to leydi France en tout cas tengti communiqué o yalti wonde données mobile kuppama maître Moussa Bocar Thiam kañum hoore muɗum tengtini ɗum to banggue communiqué ɗo guddirten yewtere nde oɗo subaka hannde bandiraɓe nano banggue yo banggue kono yooɓe jaafo en hélas holko mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi ko ñagade Allah subhanahu wa taala nde wonno ko kanko tan goto woni bawɗo yo addanen ko wiyete ko salam woni jaam vraiment ko jaam tan leydi men hen heeƴi so tawi Allah walli en gone jaam tan fof ma feew so Allah lamdo heddi ko noon ko noon calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu babano mo kala enen mbiyaɓe kadi ha janggo so Allah lamdo jaɓi inchallah a jarama élage golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kadde mon e nde yewtere deɓeni moɗon ko janggon jetti Oumar Diop to karallagal to banggue télévision Djiby Dieng kam jagguno caméra ji ɗi to banggue réalisation et régie wonanen toon ko Oumar Diobbo Sow en jetti cakteɗe cenguiɗe men e oɗo saaha heɗortonoɓe en to banggue fannuji ɗi kala beltanama yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama e kettugol koɗon jaam hawri Afrique kame Europe e Amérique Océanie kame Asie fof nde nani olel subaka law koye fuɗɗima banda marieto lelpindi ceera e kumpa hayo jam koye ari kumpa gasi arieto o lelpindi subaka law ceera e kumpa men malama en malama
fama en cere kumpanene olel pindi ya fudina asere kumpa